be Baba Sadou nde o wurtini album maako fu on nanan tarihi dow fulɓe. Am pullo ɗum tilim ɗum masin andugo tarihi dow maɗa. Jotta bo nda tarihi Baba Sadou waddani on dow fulɓe. Bedo mofta mali bedo inna mobreman capital pulabu mobreman weli masin bedo hauta mali segubu Burkina segubu Cameroon der leste fulbe fu be yidi be andina tarihi fulbe duniya kullo ummi daga Yemen o nastiri Afrique kalesti Ethiopie o fudi jamanu mako o wadi juriya mako saibe ummi Ethiopie bedo yada be na'i gelodi mabbe fu bali do tokki be bedo tokki mayongon wi'ete ngo mayo Nil habe yotti Egypte jamanan haton de desert do ya jani sebe diriti hirinage abe nasti mafina daga lesdi mafina wonɓe dilli futa jalo wonɓe dilli futa doro wonɓe dilli Mauritani wonɓe dilli Burkina wonɓe dilliri Niger wonɓe gal Nigeria wonɓe foti lesdi Chad wonɓe nasti Cameroon wadi jamanu jimabe be wadi juriya jimabe capital pulabu do be yidi be hauta bel habe anda dabi yabel capital pulabu be bui marugo na'i